ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to Sinthiane Diakiri to Agrissa to Houdallayi to Ɗalhaya to Mafondu to Loƴolo to Mareysa to Jeeriyel to Jiige Jeeri to Jeeriyel Tumbere to Awoynata to Teccan ko on takkusan juula ha e nder duɗal ceerno Hadi Sy to Jowle ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie hirdi aljuma hanki o yaɓani Londres nayimo toon noon ko tawtoriyede piɗugal duɓiteɗo roi Charles 3 to leydi Sénégal yimɓe tato nanguirama fo biyeji kewɗi to Thiès jaruɗina fo biyeji ɓe nanguira ene qime ha 50 millions woni 50 millions taw ko franc CFA to leydi RD Congo woni République démocratique Congo toɓoji kewɗi ndiyam caami toon jaaduɗi e yoolal ko famli kala fodde temedere capanɗe jeeɗiɗo e jeegom neɗɗo wasi hen fittade mum habaruji men joolam jaɓɓirima jaa to leydi Ukraine to leydi Russie to leydi Palestine ha to leydi Inde bisimilla moon e ketki hotondirte joni piren pacciren. Ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko satturiyanke safaruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadiɗo ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby Sy ko laabɗo reedu malaɗo wune mo Allah luɓiri hande gandal cafrowo ha sella ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗe jiida cirola wonduɓe kista fibrom ɗo gam sitte rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe e rewɓe sattoraɓe dewle kala ceerno Djiby Sy ene yarane worɓe ustaraɓe goragu e yawɓe yitade koye mumen e on fannu kadi omo jogui leɗɗe biyeteɗe muuɗa hirda ko leɗɗe goragu ɗi ƴettata joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto so tawi a hutoriɓe ɗum sappo e tati fin yalta ma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo o so tawi a ƴettiɗe en leɗɗe sappo e jeenere fin yalta ma ha laaɓa fannu tataɓo o waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a waɗino wirumani ko famdi kala temedere rafi ene yalta ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen ɓe arsigaji men tippi ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usura bawɗe neldeɓe kala leydi e kala continent ɓeydoje arsigaji e pirtoji dabaruji ceerno Djiby Sy ko laabɗo reedu malaɗo wone so tawi o yennama ka miskino safroma ha mbiya weng tawa hay mbuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy ene yawrani ɓen wonduɓe rafiji yiiɗiɓe ha tampi ne jirli ha tampi jokkodire ceerno Djiby Sy joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko indema inde nene ma dokkatamo haala ko wone ma ha mbiya yoni so tawi noon ko tawteɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗu ugoyoɓe ƴette listihar dendagal leyɗele ñamoje franc CFA noon ko temedde nayyi woni 2000 francs kala jiɗɗo waddene listihar noon saɗa yiɗi neldude haalis waddinede listihar ceerno Djiby Sy ne jogui numéro Wave e numéro makko Orange Money ko 77 653 03 67 ceerno Djiby Sy ne tawi oɗo saaha joni e nder leydi Sénégal to wuuro wiyetego Thile Boubacara kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno Djiby Sy so tawi koto leydi Sénégal ko 78 163 24 82 so tawi noon ko yimɓe hebde to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum wonde base makko to nakchodne golle ne tawi ɗon miñi ko biyeteɗo Alassane Sy ceerno Alassane Sy numéro mum téléphone ko 32 62 04 99
ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malla ɗo woni mbadden dando faade makko. Kura ko koddiɗo belɗo hen banggue jawɗo bomde so tawi mbaɗɗa hena ko matériel mo moƴƴani. Comptoir français de électricité ari e dow moɗona addani mon ko produit moƴƴo matériel original giwɗo toon to leydi France. Taw kadi an gonɗo e mahango guila e galle ma ha e batimaji maɗa jumaji e jamaji kala ko maha toon son jokkodire comptoir français de électricité ma on keɓen hoolare timmude no feewi. An mahɗo galle mum aɗa waɗi hen kalisaji ha heewi aɗa itti ɓoggi courant ɗi moƴƴani walla contact uji goɗɗi aɗa waɗi hen saaha kala ene bonna matériel uji maɗa ene suma lampaji maɗa jokkodire comptoir français d' électricité joni joni keɓa hoolare. Comptoir français d' électricité tawete koto Dakar lamorgo leydi Sénégal to Kermassar taɓande temedere hakkude mum e Auchan koni henna sifori. So tawi ko comptoir français d' électricité so tawi jiɗɗa ko modulaire uji moƴƴi jokkodire mabɓe disanteur uji moƴƴi différentiel uji moƴƴi table électrique kononne kadi lampaji e ampoule aji kala couleur mo jiɗɗa aɓe jogui. Taw kadi ko lampaji leernoji hakkude galle ha bedda kala hen no jiɗirɗa projecteur uji moƴƴi aɓe jogui ɗumena ko nonne kadi ɓoggi vidéo surveillance jiɗɗo wadde ɗum e galle mum aɓe jogui hen kala ko jiɗɗa lesbotaji moƴƴi kala hen ko jiɗɗa sa jokkodiri e comptoir français d' électricité joni joni keɓa hoolare. Cumoji ɗi ene keewi e kala saaha lampaji ɗi ene cuma firgoji ɗi ene masa kono kadi sa jokkodire comptoir français d' électricité a mosat hatina a heeɓi ko laaɓi. Sa yiiɗi jokkodirde mabɓe mbatta ko 00 221 77 542 50 84 walla mbaɗa 77 605 48 02. musidɓe tedduɓe jaɓanena comptoir français d' électricité e dow meɗena. Kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe ɗen gone hoore biira jeegoma lewru duujal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue natte ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah ko adi kabaruji men noon hono musidɗo men biteɗo Amadou Harouna gorko mo Butanda bannoɗo ɗo hennene communiqué mum kañum e mawnuma biyeteɗo Elhaji Murtada tawateɗo to Butanda ɓe mbaɗino ɗo communiqué mabɓe ɗeɗo balle kala hollirde wonde ɓe paljira kolce ɗiɗi eɓe beltina noon dendagal bandiraɓe tampunoɓe hen e darinoɓe e jiilaw e noddunoɓe kala wattunoɓe hen hakkillaji men kala eɓe teddinirɗumen wonde kolce ɗe jiitama kanje ɗiɗi ɗe kala ɗe jiitama eɗe kiisi o mani on noon o jarni onon fofowe yo Allah yoɓ ko Allah jogui jobdi yo Allah yoɓona jobdi moƴƴiri habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie pudorɗen to madde Cheikh Al Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie o ummima Nouakchott aljuma hanki o hirdi o yabani ko Londres noon woni capitale britannique nayimo to noon ko tawtoriyede piilungal roi Charles III woni couronnement roi Charles III Mohammed Cheikh Al Ghazouani hoorejo gendini o yahani goto omo yaadi kay e sete en sete noon en tawe hen hono cabinet hono sono directeur cabinet makko biteɗo Ismaila Wula Cheikh Ahmed wondude ambassadeur joɗaniɗo leydi Mauritanie to Londres biteɗo Sidia El Haji e directeur général de protocole d'état biteɗo El Hassan Wula Ahmed ko ɓeɗo woni ɗoftuɓe hoorejo leydi ndi e nguɗon jillu to leydi to Londres habaruji men ɗemgal Pulaar seni ko commission électorale nationale indépendante ko catal halfinaɓe ko fati kay ko fati e sumgoji ɓe dokkiri noon ɓe
ɓe kolliri noon wonde leydi Arabie Saoudite ɗino ditorno jogui ko bureau goto te vote on bureau wono ko goto votete nder leydi Arabie Saoudite kala noon tawte koto Jidda ko toon bureau ngo tawte hono directeur de campagne noon landa tawassula woni landa lunda directeur campagne makko noon holliri hen mette mum no fewi e ɗe ɗon gueɗe o holliri ɗum ɗon ko hunde nde fotani fodde saabu fotani wonde saabu leydi Arabie Saoudite no wayi mawnude ni eno Mauritanie naɓe wayi hewde toon ni fodde ɗum ɗon noon so wiyama ko Jidda tan woni koto wotete ɗum noon firti ko fodde ujunnaje 4 neɗɗo Mauritanie naɓe wurɓe nder guure keddiɗe ko wayno Makka ko wayno Medina e guure gueɗɗe tawteɗe nder leydi he ko haɗede kay haqqi mumen woni tigui weddoyade carte mumen tawassul noon joofi feɗendu kayɗen golle ala baɗɗo ɗum so wona kay consul Mauritanie tawteɗo toon to Jidda saabu holliri ɓoyani ko kabaru o sakti saabu Arabie Saoudite Mauritanie naɓe foof wurɓe to nder leydi Arabie Saoudite ɗaminno kay ko ma bureau ji vote mbaɗe e yoga e guure mawɗe ɗe haaɓe mbawa wedduyade carte mabɓe tawassul noon e rima seni woni commission électorale nationale indépendante ɓe rima kadi ministre des affaires étrangères mo leydi Mauritanie nde yurnito ɗeɗo gueɗe kay ɓe mbawa wadde ko wiyete repentir ɓe garta kay ko ɓuuri yawde e yaccade ɓe mbawa uddide bureau ji goɗɗi e nder yoga e guure beele kay Mauritanie naɓe tawteɓe toon ene mbawa tigui wodde hano hannirni ha joni ko leydi Mauritanie kettoɗen landa insaf woni landa laamu ka noon tawe nder Makka walla ka landa ɓe gembi mbiri mabɓe taw ko jiɗɗumoɓe jiiɗi kay yo wonanɓe gembiri mabɓe kay yo wonanɓe maire e nder Seba Khan ko biteɗo Ba Ismaila noon ko neɗɗo peɗɗitiɗo no fewi to banggue hakkille ko neɗɗo joom joguiɗo kadi programme juɓɓuɗo no fewi ko fati kay programme celluɗo gam yidde ɓamtude ngal ɗon legal woni commune mo Seba Khan gonɗe taweteɗe kay e caɗele mawde no fewi programme makko noon mo jogui ene leeɗi tigui ha ittata toɓɓe jeeɗiɗi konko Ba Ismaila ko jogui toɓɓere arwanini noon koko fati kay programme addina koko fati ko wiyete sécurité des proximités woni tigui yidde kay timminde nden ka ekisal e nder leegal ngal hano hannirta ni yidde no holliri noon e ndin mbaji noon ma sukaɓe mbawa heblede heblo moƴƴo no fewi tawa kay ɓen sukaɓe ene daro darde nde foti rende darade kay ha leegal ngal wawa jogade nden ko mum e kisala hano hannirta ni jokkodiral kadi e jokkodirde wadde kadi coordonné wadde konkodirde kadi e wadde gordonde e son lekka beele kay leegal ngal ene wawa hebde ko wiyete lampadaire uji heeɓe éclairage mum public hano hannirta ni tawa kay yimɓe hewɓe leeɗe kewɗe ne ummo e niɓɓere saabu eɗen gandi niɓɓere ne heewi addude gueɗe baɗinono toɓɓere ɗiɗiɓere nde noon koko fati e o woni tigui ndiyam e assainissement woni addude ndiyam ha timma e wadde assainissement leegal ngal kanko Ba Ismail noon o holli so tawi kay ɓe lamminimo ɓe joɗima kay ma wawa toppitade ɗen gueɗe tawi kadi ma wawa juppitade ɗen gueɗe hano hannirta ni ko darade kay no sebhanaɓe kala e nder galleji ɗi kala mbawa hebde robinaji mumen taw ko ndiyam labɗam hano hannirta ni e wawde kadi jokkodirde e région wadde jokkodirde e région de Nouakchott ha miskineɓe mbawa waɗanede ko wiyete branchement ji sociaux woni miskineɓe mbawa waɗanede branchement social hano hannirta ni tawa haysino ko miskino ene heeɓa ndiyam mum hano hannirta ni waɗa taw ko ndiyam gestion moƴƴo no fewi e kadi darade ko fati assainissement ko wayno leede ko wayno kuufa en ha certa kay e kala saaha e yoɗade kala toɓoji kala ndunguji e lebbi kewɗi caggal ndungu en taska ɗina nokkuji kewɗi oto wawata yettade koye ngal rewta hen ɗum kala o holliri so tawi kay o laamima maw ƴettu peeje kay gam ittude ɗen caɗele ha laaɓa woni ko wayno camion ngaji benuji mbawa addede jorde e yoga e nokkuji waɗede kadi kala seternaji kala nokku tawa ɗina seternaji ha ndungu silta ko ɗon goni ko wayno kay seternaji keroriɗi kay on diwan ko wayno toppiriɗe on diwan daro kay e kala saaha beele kay ɓitta leegal ngal e ɗonka itta leegal ngal kay e yo layru hano hannirta ni ɗina seternaji noon keroriɗi tigui diwan ko wayno hôpital Basara fayi Braka police ha fayi Braka police camion ngaji kadi goɗɗi siterne mbaɗe to Carrefour Kassine ha to Carrefour Netteka ha to arrivage Basara kala tawa e kala nokku seternaji ne tawe hen kala ndungu ɗin seternaji noon ko toppitade ɗam ndiyam kala to waɗi beeri to wawa jorede kay tawa ndiyam mum ne wawi ittede hano hannirta ni so tawi ko toɓɓere makko tataɓiri noon e nder programme makko ko fati e éducation woni jangde e formation professionnelle woni tigui e heblude yimɓe e
gollorɗe ko fati ɗum noon kanko Ba Ismaila holliri tigui wonde kay ma école aji kewɗi godaɗi ma mbaw fewnitede ha no hannirta ni jangde mum moƴƴitine kadi ko jangde mum moƴƴitine ha no hannirta ni mahde kadi o maha e majji e nder ɗin école aji ma mbaw waɗede kay ko wiyete keblorɗe woni duusuji public taw duusuji ɗi ndiyam ne tawi mum ha no hannirta ni ƴewde kadi kala saaha caɗele sukaɓe élève taw ko commission ne halfina toppitade sukaɓe janggoɓe kala saaha joddade e mabɓe heɗadeɓe wol caɗele ɗeɓe jogui wadde kadi ko wiyete case municipal taw on case noon ala ko toppiti so wonande kay ɓen sukaɓe élève taw jinnaɓe men ko ɓurɓe miskinade ko toɓɓere makko nayi ɓir noon koko fati e culture jeunesse et sport o holliri noon ɗen gueɗe kadi ma waw darade hen ko fati e culture e jeunesse et sport kala ha leegal ngal ɓesguji leegal ngal sukaɓeɓe kala jiito hen koye mumen ha no hannirta ni ko fati e santé woni toɓɓere makko joyɓire woni santé et protection maternelle woni ko fati e cellal ha tenti kadi e nden ka on yummiraɗo ɗum noon kadi o holliri ma gueɗe paydiɗe feewi programme o ne yaaji no feewi ma o daro ha ɗum timma toɓɓere makko jeeɗiɓiri noon ko jeegoɓiri noon ko fati e organisation des marchés woni tigui fewnidde jeeheɗe ha tengti e jeere 5e jeere taw ko ɓurde wurde e nder nokshata o toppiti o tolliri noon nden jeere wa commission ngaji kadi mbaɗe hen e kala saaha joddade e commerçant ji ɗi ƴewde caɗele kamɓe commerçant ji ɗi ɓe jogui e caɗele jeere nde kala hollirama noon e kala saaha ha tengti noon e ndunguji jeere nde ne mettanade no fewi ɗum foof o holliri mawo daro kay hade fewnite taw ndungu so toɓo ƴiwande ko wawi tobde kala so silti neɗɗo wawi nadde jeere ha no hannirta ni o haali kadi ko fati e taxe uji de taweteɗi ɓen commerçant ji joɓata ɗum foof ma taxe ji ɗi mbawa yurmetede ha no hannirta ni toɓɓere makko jeeɗiɓirta noon koko fati e probléme sociaux économique o holliri sebhane heewi miskineɓe no fewi e on fannu kadi ma commission ngaji mbawa darede kaya e ONG uji jokkodire mbawa wallude kala saaha ɗi mien miskineɓe ma o jokkodir kadi e catala bitengal toujours taw ko darnima ko fate haɓade kay miskinagal e wasam gollagu beele tigui mo wawa jokkodirde e ɗen mbawa dadde mo wawa jokkodirde e ɓen hano hannirta ni beele kay ko beele kay yimɓe hewɓe ne mballe no liggori mbawe kadi faabede miskineɓe faabede rewɓe kadi mbal pelle rewɓe mbaɗene coopérative uji ha mbawa gollade ha tigui ummo e wasam gollade ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar sen ummima kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi to leydi Mauritanie ha joni keddoɗen koninkoɓe halfinaɓe kollinoka halfinaɓe nden ka e kisal kaggulade mon kaggulade ka nokshode woni port de nokshode ɓe kolliti tigui wonde koɓe nanggunoɓe laana taw ko bateau mawɗo biteɗo porte conteneur on bateau porte conteneur noon ko leydi Espagne jeeɗi ɗum bateau o wiyete ko loola bateau o wiyete ko loola ɓe nanggui bateau noon fodde balɗe 40 ko bateau o nanggani huma e kaggulade woni tigui port mo Nouadhibou hollirama noon bateau o woppitama kaye balɗe 40 ko bateau woppita ñande alkamisa o noon o woppitama o yettiti o fati tigui o woppitama o fati to o woppitama tigui o ƴimmima to port mo Nouakchott o yaaɓini tigui port mo Dakar to Dakar noon to Nouakchott noon o nangga ɗon ko guila ñande nogas jeeɗiɗi lewru mars o faalo tigui koto on escale ko balɗe ɗiɗi o fonno wadde ɗon faade Dakar kono balɗe 40 mbiɗen omo nangga ɗon to kaggulade mo Nouadhibou yimɓe bateau o noon ina jolluno fodde temedde jeegom conteneur taw ko marchandise uji ko ɓuuri hewde ɗi marchandise uji ko produit ji taw ko produit ji baɗɗi jaaɗu wondude happu woni tigui produit perméable ko ɓena joom marchandise uji noon kewɓe société holliri tigui wonde kala ko boni e ɗin marchandise uji kamɓene koɓe wullitoɓe to banggue laamu leydi Mauritanie caggal nanggude on bateau yimɓe hewɓe noon en namdo e kala saaha holko oɗon bateau nanguira kono ko ronkuɓe andude holko saabi bateau o nangga fodde balɗe 40 hewɓe noon waɗi joom miijoji en miijima wonde kay ko joom ngaalu goto tawa ko Mauritanie naajo kañum jogdino caɗele e société biteɗo boluda noon kañumɓe jeeyi oɗon bateau ene rewa ɗum noon tawa kadi ñamade hakkude mabɓe ene qime ha 1,3 million taw ko haaliss euro ne sikka noon ko favorable justice ko ɗum addanno oɗon bateau nanguede ɗo e nder leydi Mauritanie habaruji men ɗemgal pulaar sen numima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗen to leydi Sénégal jabɓuɗen musidɗo men sehli men Amadou Isaga Kébé to Ziguinchor Amadou Isaga Kébé assalamu aleykum wa rahmatullah. aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ghalii Abuu Bah salmitama
defal hettoɓe weltare tv kabaruji ganduɗen ɗo e nder Ziguinchor jeeyeten ko to e Benin abene de Ghalii Abuu Bah ina wayno ari toon rafi jaggowo ndiwri ene jagga gertoɗe hanki ina wayno kanko mawɗo agriculture o haali o yiɓe tawi ndiwri kewndi ina maayi e ladde nde ɓe neldito e Dakar kono ɓe keeɓi résultat ko Ghalii Abuu Bah kañum de ari e mabɓe ɗum noon eɓe kollita eɓe daari gila e fewde batte gertoɗe ɗe ha e ndiwri ndi ne yaawi rabde ɗum woni ko kewi toon kanko mawɗo élevage o holliti ɗum ɗon sen ummima ɗon jeeyte ko to e Kumpital ina wayno professeur Asman Diatta o hollitide vaccination ɓe puɗɗima toon e gardugol Mandiane kanko oɗo ina wayno communautaire fof e wonɓe ɗon ɓe département Kumpital ɓe kolliti rafi o ne heewi toon ɓe puɗɗi vaccination ɗum noon worɓe mawɓe e sukaɓe e rewɓe e fof alama vaccination woppi ɓe kolliti noon weltare mabɓe yawdeɓe pour barde ɗiɗo rafiji garoji e yimɓe ina wayno préfet Bignona o jaɓɓima holɗum sous préfet ji ɗiɗi préfet holɗum Tangori e préfet Sindian préfet Tangori kanko lumti Abdoulaye Diouf oɗo yeehi ala traite ina wayno kanko oɗo préfet garɗo e Sindian o lumti ko Mamadou Diaw on nawama to e holtum Jamñaaƴe ɗum noon woni ko kewi ɗo henna kanko Ahmad Deme kanko wonɗo préfet e nder Bignona ko kanko joɗɗiniɓe goto men fof e jonde muɗum ɓe kolliti noon addiɓe ko golle maɓe mbaw yawtude golle wannoɓe ɗon ɓe ina wayno ko ɗum woni ko kewi ɗo hanki e Bignona e diwan Bignona weltare tv musidɗo Ahmad Issa Kebe gorko mbotto kabaruji ɗo fuɗa radio Zik FM jokkondirde Ghalii Abuu Bah yo Allah ko walde jam allahumma amina seydi Kebe golle ma jooɗi peewi ha joni to leydi Sénégal sen umima to Ziguinchor payen to Linguére capanɗe joyyi e jeeɗiɗi bayda woni almuɓe Qur'ana almuɓe janggoɓe Qur'ana taw ko sukaɓe tokosɓe umurnoɓe to Linguére fanoɓe to leydi Mauritanie ɓe nanga koto Matam ko laamu leydi ko laamu diwan Matam noon kañum nanguiɓe mbawi nawtudeɓe kamɓe kala ha to Linguére toɓe ummirno to eɓe tawe oɗo saaha joni e juuɗe cetala bitengal CPRS woni centre de promotion et de réinsertion sociale e mbadi enquête ɓoyata noon hollirama ɓoyata ɓe duttite kamɓe kala ɓe tottite e juuɗe jinnaɓe mabɓe kamɓe kala koɓe Linguére naɓe tawa kadi ko yamirore préfet mo Linguére biteɗo Latyra Ndiaye koto Thiès paɗena ala yontere mayore nder leydi Sénégal to kalis kewɗo nangaka taw ko kalis moƴƴani woni fo biyeji e oɗo saaha joni ɗum noon ko banggue guila to banggue Tamba ha to Dakar ha to Kaolack kala daɗani hen ñalawma hanki on sanga 3 heures ko gendarmerie ɓe taw ko brigade de recherche ɓe Thiès ko kañumen teeɓi sanga 3 sagataɓe tato kañumen teeɓi sagataɓe tato hen ɗiɗo ko Sénégal laaɓe tataɓo o ko Gambinajo ɓe tawrama noon eɓe jogui kalis kewɗo fo biye jaru mum ene qime ha capanɗe 5 millions taw ko franc CFA halis o foof noon fo biyeji ɗi ko kuppiraji hakkude ujunnaji hakkude 5 000 woni ujunere CFA e 10 000 woni ujunnaji ɗiɗi CFA ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen khalifa général de Medina Baye aljuma hanki o waɗi wicituji makko sanseji woni golle biyeteɗe les grands travaux de fayda tijaniya o yeehi noon ha e nokkuji to golle ɗe gollete to o yeehi tigui to mahate tawi ko nokku moɓe mahata oɗo saaha joni nokku mawɗo moɓe inniri kay nokku taw ko nokku yuɓɓinte e kala hitande jamma jibinede nulaɗo men sallllahu alayhi wa sallam woni nokku to mawlid watte kanko Serigne Mahi Ibrahima Niassa khalifa o noon holliri weltare makko mawde no fewi no tawri golle ɗe saabu kay o tawi golle ɗe ene jaari yeeso hano hannitini khalifa o holliri Baye Ciss noon kañum woni ministre makko kalfinaɗo de grand travaux woni tigui kalfinaɗo golle ɗe kala monde on jungo mum o holliri weltare makko mawde no fewi faade on omo wi ɗum kadi yo jokku golle
wasa kadi heɗade haaluji haaloɓe bonnoɓe e kala saaha wonde golle ɗe pewani walla golle ɗe ndewani lawola o holliri tigui ɗum ɗon ngakkata kono noon yo on jokku golle mum saabu hoolare makko e weltare no golle ɗe jaari ni o holliri hen weltare makko mawde no feewi kanko o noon kanko khalifa o noon kanko khalifa o noon wonde si o yellima nokkuji kewɗi tawa kadi mbiɗen ko nokku to mahte tawa ko nokku to mahte kay oɗon nokku mahteɗo mawninede jommaniraɗo sallllahu alayhi wa sallam e magula juma mawka to juma mawka madina fotima heede e mahede e magol université mom mbiyata al azhari al université al azhara e hôpital mawɗo taw ko hôpital mo niveau 4 wondude e hôtel de ville ɗeɗo gueɗe kala ɗe mbahe tigui e nder oɗon programme oɗon chantier o noon mbiɗen ko sappo e ɗiɗi projet ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar sen mima to leydi sénégal koto leydi mali paaɗen laamu transition ngu leydi mali e colonel Assimi Goïta ɓe ɓayini communiqué mabɓe noon hollude kay wonde dendagal malinaɓe kala nde mbawata notitade e sumgoji taw ko sumgoji référendum woni memtade tunnelgal leydi ndi noon ɗum waɗata ko ñande sappo e jeetati lewru ñande sappo e jeetati lewru juin ko nani darto ndu ko nden tigui ɗum waɗata ɓe mbaɗi erago ɓe gandina yimɓe noon wonde tigui ko fate koninkoɓe woni militaire uji kañumen ko ñande sappo e goho lewru juin kañumen ko nden poti weddade carte mumen mbaɗa vote mumen so gayni mbawa yaade tigui toppiti yaade nokkuji ɗi ha vote ɗi mbawa yarude hano hannit ni même to yaade tunorgal noon beele kay leydi mari ene jogo tunorgal kesal yimɓe hewɓe noon ha tengtiɓe jaadani e laamu transition ngu ɓe kolliri tigui woni tigui addani laamu ngu yidde wadde ngal ɗo tunorgal kesal ko beele kay uddidde kannaruji walla uddidde kodduji kewɗi ha kamɓe koninkoɓe ardiɓe ɗi ndi oɗo saaha joni haaɓe mbawa tigui heddade e laamu walla tigui haaɓe mbawa jeeyede e ɗina mbiruji taw ko mbiruji gemmantoɓe ko fati e ardade leydi ndi sono mima to leydi mari koto RD Congo paaɗen woni république démocratique du Congo to funnague leydi ndi noon toɓoji kewɗi ndiyam woni ko jippi toon waɗi yadude e yoɗaru ko famɗi kala temedere capanɗe jeeɗiɗi e jeegom neɗɗo wasi hen fittandu mum temedere capanɗe jeegom e jeeɗiɗi neɗɗo mbiɗen wasi hen fittandu mum hollirama tigui ɗum noon ha tengti noon e nder nokku ɓuuri booma noon ko wuuro witego bususu e wuuro wongo ene wiye tigui ñamum kubi guure ɗe kala ene tawe to site e nder sida Kivu toɓoji ɗi noon camno toon ko ñande jamma alkamisa ñande alkamisa sanga 16h kikiɗe ko nden tigui toɓoji ɗi cami toon hollirama kadi capanɗe joyyi e jeeɗiɗi o neɗɗo gañima hen woni barmum hen fodde temedere neɗɗo hay oɗo saaha joni ko porté dispari woni ronkaɓe yitede melew ko majjuɓe melew ronkaɓe yitede musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habaruji mon e ɗemgal pulaar sawta he ko musidɗo moon sehil mon Ghalii Abuu Bah to Ziguinchor ko Amadou Saga Kewe nangani en karallagal ha mbawon yiiden to banggue YouTube ko miñumen sehil men Saydou Abou Bah ketkima alaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on